calminama e yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone men on jarnama on jettama jetto juuɗe ɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi en garti ɗo yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ɓe tawɗen mamiraɓe tawni mamiraɓe mumen mawɓe ɓe hewɓe mabɓe jeehi yo Allah yumaɓe yaafoɓe haalnaɓe aljanna won mawɓe heddoraɓe gandal ngal ina ndeni yo Allah ɓowni juuɗe mabɓe o dusugo juut en jetti kadi sukaɓe ɓe ganduɗa jaɓɓe janggude ndewɗo mawɓe ɓe ndewno ɗo ha ko daña wawi heddade hande en garta ɗo e nde ɗo yewtere e sifa goɗɗo eɗen jetta musidɗo men sehil men Thierno Ousmane Ba e dendagal gollotoɓe rewnoɓe ɗo eɓe ndewani ɗo e yiɗɓe rewde ɓe fof en jettiɓe en jarnimamaɓe Thierno Ousmane Ba sifa mo addi o ko sifa ɗomɗaɗo ɗo e nder Piindi TV on jii kala nde o waɗi o hollira o adda alluwal o holla yimɓeɓe ha jiiya o famna ɗumen en jettimo en jarnimama mo en mbi noon kanko mo ganduɗa bandi men sa ƴeewi gandal ina ronte kono kadi janggude no moƴƴi gila ɗo Thilo Boumou Ndiaye ɗo ɗo Dialloñol ɗo Hoore Fonde ɗo ha toon to Saloum to ga woni iwde ndi kono noon ko to woni mataw hepti no fulɓe mbiyata ni neɗo moni ha joni jibinɗo kono noon koye men jeeya gande eɗen gandi guilay Alpha Amar Ba mo Hoore Fonde fayi ñallangal hande Allah waɗi barke e galle o ɗum noon yo barke o juut Thierno Ousmane ko addi fof calmina bandiraɓe yeeɓoɓe ayaw Piindi TV alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa khalilina wa muhibbina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa an tabi'ina wa tabi'i tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu assalamu aleykum ayawo Piindi TV assalamu aleykum aduna o fof assalamu aleykum kala pullo ɗo woni mbimi e mbimani e aduna he fof oɗon calmine oɗon juure oɗon mawnine oɗon teddine oɗon jarne a jarama ko Djiby Dieng e Abouba goni e caméra he on jettama on jarnama Thierno Ousmane ko addi foof ngal ɗo ñantugal hande kam menda ko ñantugal Saloum walla ko ñantugal Hoore Fonde ko ñantugal Hoore Fonde noon wadde moƴƴi waɗi fayida eɗen duwowo ndeysaan Thierno Bocar Alpha yallah yimama yaafoma harnamo aljanna eɗen gandi ko neɗɗo darno ɗon feewi kadi ko jiɗɗo gandal kadi ko bawnoɗo ñandade eɗen jarnamo no feewi Thierno Ousmane musidɗo goto jeeɗo koccari biyeteɗo Abdoul Ba o wi yomin namnoma yomin ɓerdu namnademo ko faate ƴewgal gonga e gonga to banggue listikara wonɗo ndewduɗon kanko omo liggo ko liggoɗa ko kono wonko o jaɓanma wadde hannde ko ɗum jinmi so tawi wonko cunnoɗa heen kalna bandiraɓe so tawi ko ganda hono ma setti eɓen mbawi jabde to banggue ƴewgal gonga e gonga to banggue listikar ko ɗum min jiiɗi en jewti hannde ko mbawɗa famnude min heen gaga noon mboɗa andi alluje ɗe yimɓe ene panma heen eyyi alhamdulillahi rabbil alamina wallu ƴewgal kam no wiye listikare arab ko yaaji te ko jani dalila e alquran nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko wi la gaba man istaqara neɗɗo kala koko mbawɗa e wonde mum sa daari Allah wallima rendinima e mbawɗo darde tan sa daarima Allah walluma ƴewgal noon wona ko gandantuma hoore mum ko neɗɗo welete tan wiya dar mi daara ƴewgal minen koko min jogui hen miɗen hen jogui façon aji jeeɗiɗi en jewtino ɗum ɗo woni garɗo o joni joni wima daranam on aɗa wawi darandemo e sase kalnamo foof ko abbiti soko wallu ɗannal soko wallu dewgal soko wallu liggey soko wallu jangde foof aɗa wawi darandemo ɗum noon no abbiti e tan cohla inde makko e inde nene makko ƴewgal gongal ngal no wiye ramli noon ɗum ɓurɗen andirede woni mawɓe men ko gandira mawɓe fulɓe hande gara jana haaju gaddanamo maaro walla gawri mbiyama ko ɗumen jiɗmi darede ɗon ko toɓɓe ɗe ne jani dame 16 kala damal na hen jani damal musidal nani hen jani damal ƴewgal wallu ɗannal nani hen danal wallu dañal nani hen ɗumenen wallu dewgal nani hen wawa kontede fof ha gasa kono dami jeɗɗi dame 16 ɗe fof kala ngal natɗa hen e haaju mo ganduɗa o mbo wawi darandema ɗum ɗon noon no wawi lamdade 20 minutes ha 30 minutes daranabo gandal ɓurgal ngal labde noon woni gandal astronomie sa nani ɗum woni gandal koode ganda neɗɗo o hoodere makko hoɗo woniri ganda neɗɗo o hoɗo mbawɗa rewde ha jagga hoodere makko ndax hoodere makko ko jamma
walla ko ñalawma walla ko beetawe ɗum ɗon fof ko astronomie fontinta ɗum ɗum ɗon noon no lamdo inde neɗɗo nde e inde nene makko e duuɓi makko e lewru ndu ndu gandantuma ko ndu no jibina ɗum ɗon sa jaggi ɗum tan ma andu hoodere makko ko hono o misal inde nene makko e date de naissance makko e duuɓi makko ɗum ɗon noon no wawi laɓɓinandema ha laɓɓinanma ɗo e duuɓi sappo tawi o wurat ɗum walla o wurata ɗum gandal kam e wallu dargal kam min mi yiyani hande o kam alhamdulillah gandal o fof ko kullu zi ilmin alimin mais komin laaɓa kam alhamdulillah te wona ko gandantumane min jooɗi tan min gandi ɗum e galle babiraɓe amen walla galle yummiraɓe amen ala min gimmi min ɗanni ɗo nde mayrumi ɗo presque mi rewi ɗo mi waɗi pays ji Afrique kewɗi e ɗaɓɓude gandal ndax Allah wi utlubu ilma walaw bis sin nelaɗo sallallah alayhi wa sallam wi noon woni neɗɗo o ya ɗaɓɓoye gandal hay tawi ko sin ɓe lamdimo dakko sin to gandantuma yimɓe juulaka to yimɓeɓe juulani gona julɓe woni Chine toya to Chine waji ɗi goni to o wi ɗaɓɓe gandal kala ɗo ɗo mbawɗon ɗaɓɓu gandal ndax ilmu kullu cheyin afdalu min jahlihi ganda foof ganda hayno lamɗam waɗirte eno defirte ɗum ɓuuri wasde ɗum andude kono noon gandal pour darana neɗɗo il faut ganda hoodere makko il faut ganda naso makko il faut ganda hombo famille o bokki gandam no daare hay ƴiƴam hay neɗɗo hande ni so darima hande o hori anduɗo bokki sa darnimo tan aɗa wawi andude wiyambo ko e ngol leñol o bokki ngol leñol o bokki ɗum ɗon janino e jamanu nelaɗo waɗi mo gandantuma hande e koyɗe neɗɗo tan woni so yaɓɓi so teggiti teppere makko tan yimɓe gandat o ko hombo askan o bokki mi mana hongol leñol o bokki nden noon gandal wona ko gandantuma hoore mum ko membete il faut jangga ɗum ha ganda ɗum hande noon hewɓe no mbiyana daara kono haydara ɓe ganda yo yafam tan e haala mabɓe gaddata caɗele ɗe foof a yahat ɗo neɗɗo o wima hande hoodere ma ko jeygol o wima ko ndiyam o wima ko hendu ɗum ɗon a andata ɗo dartoɗa andata ko jaltitta sara jaki men ko wi yomi namnoma ƴewgal ma gonga e gonga ngal wadde gonga e gonga o ko hamle o kadi ko goɗɗum kadi ne wawi taw yettaki ha ɗon foof beele ko ma neɗɗo tampa to banggue jobdidi dañi ƴewgal gonga e gonga walla ala eyyi walluɗa dargal kam ko kalanmi ɗo tan wona min mi wiyata ɗumen mbaɗanmi sa noddi kam mi wima goɗɗum mbaɗanmi min ko gonga kalanmi kala mo darananmi a yoɓat kam eyyi wallu dargal ngal darnanmami ngal aɗa wawi yaade e sernaɓe sappo ɓe mbawama haalande ko kalnanmami ko ɗum kam ko laaɓi tos wona ko gandantuma comme no alquran woniri ni haqiqa yimɓe gandini ɗumen woni deftere Allah nde gandantuma la yubaddilu saa changeta mukko e aduna kala nde aduna yeehi alquran no holletene ko gonga ngal dargal ɗon woni ɗo te ko darnal ngal gandantuma hoore mum ko bindi ñimni ɗum ko gande jimni ɗum ko joom haqqilleji ñimni ɗum woni ngal gandal ɗo nden noon miɗo andi ma en gartan bo kala tan kaalen nasu mum eɗo immori ndax ko jeygol walla ko hendu walla ko foof kaalen koode ɗene hono ɗe daruri kaalen foof ko gandantuma ha tottiren inɗe ɗe gandantuma hoodere mum foof koko jaggi e misal inchallahu rabbi wadde ma haalan min yimɓe holno neɗɗo jaggirte to banggue hoodere holno neɗɗo wallirte to banggue hoodere holno neɗɗo hollirte lawol to banggue koode eyyi ɗum ɗon noon sa yi ɗum hande tableau o danaka misal o foof o addi ɗumen ɗo woni ilmu nujum woni gandal koode noon ko sappo e ɗiɗi jaggi ma en gaddu ɗum yeeso seeɗa mais ɗumen ɗo woni tabi'a sa nani ɗum woni naso ngo noon ko nasoji nayyi jaggi naari woni jeygol turabi woni leydi hawa'i woni hendu ma'i woni ndiyam yimɓe ɓe ko e ɗi nasoji nayyi ɓe darori waɗi ɓe gandantuma hoodere mabɓe ko jeygol ɓen saɗa liggido e mabɓe wona liggey mo gandantuma ko beeɓowo ko liggey cattuɗo wonata hoodere mabɓe ko leydi ɓen ɗon cattata liggidade ndax ɓen ɗon soɓe ɗannima ɓe dañat ɓen ɗon soɓe jeehi e wallu dewgal fof ɓe hen mbawi wadde réussir ina newo kala ko newo e wallu hoodere leydi waɗi ɓe gandantuma noon hoodere mabɓe ko jeygol hono amam mi Ousmane hoodere am ko jeygol ko yimɓe ɓe gandantuma ɓe ɗesi sattude kono ko calotoɓe ne Ousmane en ko calotoɓe ko cattoɓe ɓeɗo noon miya woni ndiyam ɓeɗo ko mbaɗoɓe souffrir tan e dewgal toujours mo gandantuma hoodere mum ko hoodere ndiyam toujours waɗa souffrir e dewgal ɓe mana o tottira ko wawatani énergie makko foof gasat e wallu dewgal e wallu gurdam ne wona gurdam ɗam gandantuma so wona o dariɗo ko caɗele o heewa caɗele joni noon ɗen koode mbo kala tan naso mum na fecci e nasoji jeeɗiɗi sa watti ɗum e jeeɗiɗi ko wonta sappo e nayyi mbatta hen jeeɗiɗi wona nogas e goho mbatta hen jeeɗiɗi ɗum wona nogas e jeetati ɗum noon jaggi alphabet arabe o on jaggi ɗum ɗon yimɓeɓe foof kala mo jiiɗa e bo inde nde o wawi jogo foof o wawa funtude e ɗe koode nayyi e ɗe koode nayyi noon neɗɗo noddanma ndaara calcula inde makko hono misal ni hande mbiya amadou sa calculi ɗum alif o ko 1 ha o ko 8 wona 9
o ko 40 wona 49 o ko 4 wona 53 53 nde na jaggi hoodere jeygol amadou ko hoodere jeygol jaggi mi mana naso hande sa addi hono anta debbo na wiye anta anta hande sa calculi ɗum alif o ko gotel oɗo ko 50 wona 50 e go'o o ko 400 wona 400 e 50 e go'o oɗo hoodere makko ko hoodere leydi o ɓuuri wiye liggidade woni bo ko gandantuma hoodere mum ko hoodere leydi o sattani liggidade woni sa calculi ko 400 wonata 451 woni hoodere anta ko misal tan tottirɗen on sa andi hande gadda sa calculi hoodere makko ko hoodere leydi jaggi ngara e Ousmane woni indam min Ousmane na jaggi 661 woni Ousmane o ayno ɗo ko 70 o ko 100 o ko 400 o ko gotel o ko 50 o ko 50 sa calculi ɗum wonata ko 100 e 50 e go'o ɗum ɗon hoodere nde ne jaggi hoodere hendu ko yimɓe cattuɓe noon liggidade Ousmane en comme misal Ousmane walla mbiya Hamidou en walla ɓen ɗon ko inɗe ɗe gandantuma hoore mum hande pour saɗa ligguiɗo e mabɓe e wallu dewgal wallu liggey wona ko weeɓata il faut tottira hen foof ma mbawa liggidade e mabɓe par ce que hoodere mabɓe toujours ko jamma wonata ñalawma ɓen ɗon ko koode ɗe gandantuma ɗe catti liggidade sa ari hande Ibrahima hono Ibrahima hande en tottirat misal tan kolliren mo kala tan hoodere mum ko jaggi en kaali mo gandantuma hoodere mum ko jeygol jaggi en kaali mo gandantuma hoodere mum ko leydi jaggi oɗo hoodere mum ko ɗuɓenin hendu jaggi woni hono Ousmane ngara Ibrahima sa calculi ɗum ko 259 woni 259 jaggata Ibrahima ɗiɗi e 50 e jeenayyi ɗum jaggata Ibrahima noon na jaggi naso mum ko naso ndiyam ko yimɓe ɓe gandantuma ɓe mbawi tampude e aduna ko ɓuuri ɓe wawa tampinde ko debbo no ɓe wawi tampinde ɓe mbawi sukku e debbo haaɓe tampa haydara ɓe jannata hen ɓe mbawi sukkude ne e ko gandantuma hoore mum koye wallu worsek mais ɓe jannata hen déception toujours tan sa yeehi ha moƴƴi tan danaka arat ko yakkoto par ce que koode ɗe foof nde hoodere ɗo ɓuuri sattude woni hoodere ɗumen par ce que rawhanuji ko ɗe nde ɓuuri yidde rawhan ko ɗo ɓuurata liggade wallu boddi ene foof na wona e ndiyam donc ɗum addi hoodere nde nde satti joni noon sa jaggiɗo hoodere naari na jaggi jeeɗiɗi turabi na jaggi jeeɗiɗi wona 14 ndeɗo hawa'i na jaggi jeeɗiɗi ma'i na jaggi jeeɗiɗi wona 14 wonata ko nogas e jeetati ɗum ɗon jaggi kala mo gandantuma hande aɗa jaggi inde ɗumen ɗo jaggi hoodere ma joni noon ma en gar e koode ɗe gandantuma hoore mum ko koode jamma walla koode ñalawma walla koode beetawe ɓen ɗon hono liggidorta e mabɓe hande sa immima ɗo ma ar e ɗo gandantuma ko wiite misal o woni bourdieu o ko bourdiuji 12 12 comme noon mbita janvier ha décembre ɗum ɗon ko 12 jaggi waɗi bourdieu mo gandantuma ko hamlu wiite o ko mars fiɗɗori 21 mars kala mo gandantuma 21 mars ha 21 avril hoodere ma ko ɗo woni hamlu waɗi mo gandantuma sawru wiite o ko jawza o wiite o ko sartan o ko asad o ko adra o ko misan o ko aqrab o ko qaws o ko judwa o ko dalwu o ko hoot joni koode ɗe ko koode 12 ɗeɗo jaggata e koode yimɓe ɗe joni noon mo gandantuma hande ka jibiɗo 21 mars misal ha 21 avril nde hoodere ma ɗo woni 21 avril ha 21 mai ko hoodere ma ɗon woni ɗon ɗum jippiri ha jippo e décembre joni noon ɗumen ɗo sa adda ɗum hono darirta hono gandirta haaju neɗɗo o a wawa ɗum andu no waɗi musidɗo o wi yomi namnoma ƴeewgal gonga e gonga o wi wiimo ƴeewgal gonga e gonga joni noon ɗe koode ɗo waɗi koode ɗe gandantuma ko laabi ɗiɗi ɗe garata waɗi ɗe gandantuma ko gotol ɗe garata ɗe ko jamma ɗe garata ɗe ko ñalawma ɗe gonata joni noon ɗeɗo neɗɗo ara e ma tottuma inde mum wima daranam on anda hoodere makko ko jamma arata walla ñalawma hombo heure mbawɗama waɗande listihar il faut ganda hoodere makko hombo heure jaggata jagga hoodere nde mbawa darande bo Allah holluma lawwaha woni holluma foof makko joni noon o habluɗo 21 mars o ha 21 avril o ñalawma mbawɗamo darinde o ko ñalawma nde hoodere ɗo ko jamma nde arata nde hoodere ko ñalawma nde ko jamma nde ko ñalawma nde ko jamma ni ɗe tegori haɗe timmi 12 joni noon sa yimmima ɗon gara sa'atul fulki ɗo noon ɓuuri jande haaju ndax ɗo gandata ndax ko 11 heures daranta neɗɗo o walla ko midi walla ko 13 heures darantamo walla ko 14 heures no waɗi heure ji ɗi poɗa yande ɗi heure jaggi ɗi heure uji ɗi noon ɗe koode noon
hoodere kala arata hen laabi ɗiɗi e ñalngu he wonata 12 o sa waɗimo 12 wona 24 ɗum jaggata 24 heures journée neɗɗo nden noon ñalngu neɗɗo ne wawi darande neɗɗo mais ne wawi wonde jamma ne wawi wonde ñalawma aɗa wawi noddu ceerno o kalnamo foof mbiyamo darnam joɓamo haaliss ma aɗamo nodda o ƴettatama ɗum addata il faut o anda hoodere nde hombo heure o arata o wawma darande joni noon sa atul fulki woni garoji ɗi 24 heures hande samsu nani hen samsu kam aɗa andi woni nangue ɗum wawa adde so wona ñalawma subaka fuɗɗoto ha kikiɗe gasi janggo tan hay sona fuɗɗoyo kadi ko e leydi wondi kono wonata Sénégal wona ɗo gonɗa ɗo ha hande kadi ɗum nene ñiiɓo eɓe gandantuma nani Europe par ce que hande sa daari déclasse hakkude men e Europe na woni 2 heures de temps il faut ganda ɗum il faut ganda hoodere neɗɗo nde Amérique waɗi ewuji joyyi waɗi ewuji joyyi très bien ɗum ɗon noon il faut ganda ɗum mbawa andande neɗɗo o hoko darantamo joni samsu ɗumen ɗo ko nangue ngue nangue ko subaka ha kikiɗe tan ngue gasi qamar woni lewru ɗumen ɗo ko ɗumenin tan arata hono kadi jamma tan eyyi oɗo noon woni marih o mbo ara jamma e ñalawma marih nde hoodere witene marih nde ara jamma e ñalawma nde Allah okkinde ɗum o tarit nde ko ñalngu alarba nde arata nde ara jamma e ñalawma mustari nde ara jamma e ñalawma zuhara nde ara jamma e ñalawma zuhal woni hoodere ɓurde nde mawnude nden nde ara jamma e ñalawma joni noon hono gandirta koodere ɗe foof hoko nde jaggi il faut ganda ñalngu ngu hande samsi sa jaggi ɗum woni hoodere nangue ko yewmu ahad woni dimanche arata sa jaggi qamar ko yewmul usnayni woni lundi arata marih yewmu sulasa woni mardi utarit yewmul arbaa woni jour alarba mustari na ara ñalngu alhames zuhratu na ara ñalngu jamma zuhal e aljuma woni zuhal na ara ñalngu sabti ɗiɗo foof noon joni sa itti hoodere nde e lewru ndu woni walla nangue e lewru ndu ɗiɗo foof ɗi garat laabi ɗiɗi e ñalngu he nde ara subaka ha kikiɗe nde ara jamma ha weeta wonde gaɗa ko jamma tan wonga kii tan eyyo joni noon ɗo ni sa yiiɗi liggadade e neɗɗo o nodduma o wima min miɗo wiye misal Ousmane waɗimo jinmi mbiteɗo Fatimata Fatimata mo dewgal Fatimata koko jiɗɗuɗamo ziwaji woni dewgal joni noon ɗo il faut dara hoodere Fatimata hoko jaggi il faut calcula ɗum ha ganda Fatimata hoodere mum ko hoodere jeygol woni koko kalɗen ko nane Ousmane hoodere makko ko hoodere hendu woni hawa'i joni noon ɓeeɗo pour daranaɓe il faut ganda Fatimata oɗo hombo heure mbawɗamo darande hombo heure mbawɗa jaggude hoodere nde ɗum addata hewɓe hande ɓe nelde yimɓe haaju mabɓe yoɓe ndendin wallu nooɓ e garaten yeeso mais ɓe mbawata rendinde par ce que ɓe ganda hoode ɗe hombo heure ɗe garata ɗumen ɗo il faut ganda ɗum mbawa andude hono darirta neɗɗo en duttoto ha yeeso inchallahu rabbi garten hen yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV en keeɓiɗo darsu enen koye men honko pamɗon hen gaga ko nanɗon tan yime yimoɓe leɗen kaala wa samsu naggam wo leyli naggam e naggam o en paami hen wadde ɗum ɗo mataw ko ɗum ɗo woni musidɗo wino o wiɗɓi baba mo yo haalana ƴewgal gonga e gonga to banggue listika a haali ɗo joni janggo to banggue hoodere haali gueɗe mbaɗe noon a haali haala noobo ɗum wona hunde e tokosere beele ko ɗum joguiɗen to banggue ƴewle ɗe walla ne heddi goɗɗum ko mbawɗen ƴewde hande ne heddi ƴewle ɗe gandantuma ne wiye istihbar sa nani ɗum woni humpidade neɗɗo istihbar no mbawɗen ɗum tottirde misal tan woni hande gardiɗo aɗa andi saɗa ardi aɗa yaaha a wawa yiide caggal ma so wona a yeccita gonga ɗum woni istihbar hande neɗɗo nama nodde wima yeccitanam gueɗam ɗum ɗon ko ɓuuri funtinde noon woni ko gandantuma ko jawtuɗa ɗum ɓurata funtinde mais dargal ɓurgal ngal labde kam caggal ramli ko astronomie te ɗo mbawata andude hombo heure mbawɗa darande neɗɗo te gueɗe ɗe foof na abbiti e dargal tan par ce que dargal hande so laaɓi tan mbawa wallude neɗɗo o sa andi hoodere makko ko hoko arata ndax ko jamma walla ko ñalawma hoodere makko ko jeygol tabi'a makko ko hoko jaggi ɗum ɗon kala ko haaju mbawɗo ɗumeninde so wona Allah dari hen so wona Allah wi ɗum wawa wonde ɗum wonat so Allah jaaɓi inchallah kala haaju no wawi mawnude noon soko rendinde hakkude rewɓe soko pawaɗo soko liggotoɗo mo gandantuma no yiiɗo wawa jande ligguey soko mo gandantuma ko jiɗɗo yaade voyage o anda lawol ngol hono yarata soko wallu dewgal foof haajuji sappo e ɗiɗi ɗo tenki e hono hoode sappo e ɗiɗi ɗi nawɗi fayida wonko kalɗa nane hay kala goltoɗo e média e communication ina foti andude ɗum sumala majjat ganda holɓe kaldata e holde kalta e mabɓe manam Amérique naaɓe sa yiiɗi waɗandeɓe émission so tawi ko
ko oɗo saha joni won hen ɓe ganduɗa ƴeew hol elmoɓe jogui mbaɗaɗo émission ha ɗiɗi o hen taw kamɓe koɓe ɗaniɓe mbanna faysanaɓe taw kañen lelima wadde ko kalɗa joni ko famnoyi ko an gona ɗo e ñalawma wiya ko ñalawma liggete tawa mo liggantoɗa o kanko koye jamma o woni ɗum no jeeyi famde no fewi no fewi ceerno Ousmane ɗon no jaama no fewi misal ɗon mo tottanmami tan hannde ɗum taki Cheikh Omar Foutiyou Tall o wiyanno jiɗɗo aduna ɗanotako jiɗɗo aduna ɗanotako jiɗɗo lahira ɗanotako ɗe ɗiɗi kala jiɗɗo ɗe a ɗanotako sa yiɗi aduna a finat law mbasa hewde ɗoyɗi sa yiɗi lahirane ma a fin law mbasa hewde ɗoyɗi hannde hono neɗɗo addirta e makko haaju on mo gandantuma hannde 2 heures du matin mbawɗa jaggude hoodere makko mbiya ɗanoto wawa wonde ɗum addi déception ji kewɗi ɗi hannde hewɓe na jahanana mbiya est ce que ceerno no jani ceerno no jani ko hedditi ko woni hombo woni ceerno homo woni ceerno homo baddata dak on mo baddata o ko ganduɗo ko watta ko walla o anda ɗum joni noon ganduɗo alquran totiri misal la yastawi alladina yalamuna walladina la yalamuna wawa fodde mo gandantuma ko tampuɗo e gandal jiiliɗo jangguɗo Allah okkimo tawfiq o andi gandal emo gandantuma hoore mum o liggoto no liggey o tiiɗi tan o wi o waɗoya ceernako ɗum ɗon wawa wonde a jaama mawɗo galle o Dawdo Moussa Dia amin kala ko faati Allah haaldine o wi kala jewta diine ɗe jiɗɗon yo yeeɓe walla keɗe yo neɗɗo o da wona e famnude no holla sababude haalama e conférence uji haalama e inde haalama yimɓe nantani kono so waɗama ni paama ɗo joni ko kaala ko min e hoorema ɗum ko paami hen hannde mi wawa gollade ɗum de kono ko paami hen hannde ɗum ɗo no foti wade ni henna wadde a haali nooba ngo a haali foof a haali won gueɗe to banggue safar a haali no lamli joni aɗa huto lamli o banggue safar alhaali ngo kono tampiniɓe no fewi ñande foof yimɓe ne gatta e men ɗen namde ɓe mbawa namnade dow namnotoɓe less nodde min eko nandi hen ɓe mbima mi yooɓi neɗɗo o ha heewi o hokki kam lekki mi yi hoam on ñalawma janggo e muɗum mi natti wade no mbanomi firti ko ñande fof yomi jogo lekki ki te weeɓani won hen mbima ko yontere wota tan jiimi hoam nde gasa nde mi honkide hoam wadde safude neɗɗo ha itta ɗum e caɗele wonnoɗe e watta ɗum e place tawa ina ɓooyda hen ceerno Ousmane ko mbawɗa famde hen bandiraɓe eyyi haade kam arɗon mami addu ɗon e toɓɓere wotere woni hannde waɗi ɓe gandantuma ɓe liggo mais ɓe jahat ha ɓooya gueɗe mabɓe foof ñiifa ɗum ɗon ko addata ɗum ko caɗele hannde eɗen jooɗo e wuuro woto yeeya ha ɓooya tan wiye e Abou Diop de gueɗe ɗe joni kam ɗe moƴƴi mi mana o immitima ɗum ɗon ko addata ɗum ɗon foof ko caɗele ɗe gandantuma hoore mum minen miɗenen liggo neɗɗo waɗi ɗo tolnoto hoodere makko jippoto il faut wadda emo gandantuma ona andi hoodere makko wawi yekkide ɗum toujours en jiyat ɗum e guure he jooɗo ha ɓooya ɓe mbi a kaari de gueɗe mum hannde kam no moƴƴi machallah ƴeesima o fuɗɗima darnude hunde o fuɗɗima huccitade e koɗe aduna yimɓe kucce makko nagam amma noon deuxiéme sual mo kalna lamdiɗa o woni lamdal gongal ngal woni wallu goragu Abou Diop goragu woni foof hannde galle ko weeli so goragu ala hen haydara welta hen ko mbawɗa hewde haalis mbawɗa jande gandal hannde tawi ala goragu haydara moƴƴani hen te mawɓe men na guranno duuɓi temedere te taɓe ndesi a yiyat mo gandantuma yaata ha jolɗo e duuɓi jeetati na femba na jibina na femba mais hannde pour neɗɗo o tolno e duuɓi 5 heddorowa goragu ɗum ko caɗele hoko addi ɗum mo jiiɗa fof pharmacie nan namno leɗɗe nan namno butelaji taw sukaɓe tokos ne hen hay duuɓi 50 sukaɓe tokosɓe min ko noddata kam e wallu goragu ɓurɓe hen hewde mbirtaki duuɓi 50 ɓurɓe hen hewde mbirtaki duuɓi 50 ceerno Ousmane hewɓe mbiya koye ñamele he woni walla koye ko mbawɗa famde tan yimɓe ñamele ɗe na hen bokki ñamele ɗe na hen bokki dak gola enen ko ganduɗo ɗon ko lacciri e haako ko watta diwlin watta jimbo watta haydara hande gola ko ganduɗo ɗen ko ñeele ɗe gandantuma ko gulɗe jaw a yiyata jimbo a yiyata haydara ɗum ɗo na ukkuno cellal yimɓe dak alquran ko wiita kala mo gandantuma hoore mum Allah windima e leydi ndi gonɗa foof ne hen waɗani ko gandantuma namo waɗa safara kulli da'in lahu dawa kala pawgal na jani ko safrata ɗum ko woni noon hoko safrata ɗum dak hande hewɓe na mbiyana cafra e wallu gorago traitement ɓumɓe tottanma a fuɗɗotomo tan sa ariti tan danaka gorago ngu gasi mbi mana ko comme poɗɗe ɗe gandantuma tottirte ɗe pharmacie sa yiiɗi ƴettude pour mbaɗa 2 heures de temps walla 1 heure de temps ko ɗum tan dohata doso so gasi te et puis ko janta effet secondaire minen leɗɗe ɗe min liggotoɗe koye Afrique ɗe gimmorta leɗɗe waɗi gimmortoɗe Burkina waɗi gimmortoɗe Mali waɗi gimmortoɗe Burkina ɗo hono kadi wawi Côte d'Ivoire
ndax waɗi leɗɗe ɗe gandantuma hoore mum pour mbawaɗe ɗo yiide il faut jaa ha Gambie ndax leɗɗe ɗe fof ko coppaɗe ɗum ɗon noon il faut ganda leggal ngal te wona leggal gotal liggete leɗɗe ɗe ɗe min liggotoɗe wona traitement mo gandantuma hoore mum a fuɗɗotomo tan hande sa acciti walla sa darni ɗum gasa traitement wona mo wawi jaggude ɗo e duuɓi nogas so Allah jaaɓi tawi noon omin mbirmani a waɗiri ɗum te ɗum ɗon ha hande kadi hibbitto e wallu listihar he ndax hewɓe hande no daari wona pawgal jagguiɓe mais ko wallu rawhan ko wiite woni walla gueɗe cheyɗane jagguma wonata e ƴiƴam ma ndax Allah okkiri ɗum doole ne wawi dogde e neɗɗo e ɓandu mum hono noon ƴiƴam dogirtani e ɓandu neɗɗo ɗum ɗon Allah no ɗum okki seyɗane hande seyɗane ɓuuro oɗon wadde woni hande gonda e debbo mo gandantuma hande ko jannoɗo gueɗe seyɗane o so wawama wadde haydara jaggan guragu ma ɗum ɗon ne ha hande ko hibbito e wallu dargal so seyɗane no hankani debbo a jagga guragu gorko o wawata haydara o wiya min de hanki miɗon moƴƴirano walla o yeehi ha o jani ɓiɗɗo joni hokko ɓe mbita mo gorko o wona gorko te wallahi e guragu o jibina te kala mo gandantuma hono noon jibinaka e guragu on mi wawama safrude mais fek aɗa wonduno e guragu yeehi ha gasi walla hedditi seeɗa walla ndiyam ɗam buntintaɗam wona ndiyam moƴƴuɗam wona original ndax waɗi ɓe gandantuma hande ɗum woni caɗele mabɓe ndiyam ɗaɗam ɓe jaltinta ɗam ɗa wawa wonde wawa jibinde ko ndiyam ɗam gandantuma ko comme ndiyam robinet ɗum ɗon foof ko safrete sa haalni min ɗo gonɗa e no gonirɗa e duuɓi ma no poti so Allah jaaɓima min tottuma traitement mo gandantuma sa fuɗɗima mbo inchallahu rabbi ma Allah okkuma lewya so Allah jaaɓi wonduɓe kadi rafi biyeteɗo diabète o ene heewi ustude e gorago onon safoɓe Gannde Baleebe beele on teski ɗum hayso mbawa safrude diabète eyyi wallu diabète kam min mi wona cafrowo ɗum mais diabète kam aɗa andi sa nani ɗum ko ñamde sukar woni diabète sukar noon diabète noon no jana taras waɗi ɓe gandantuma ñamata ɗum sah mais e nder famille he no jani ɓe gandantuma janat diabète ɗon ɓe gimmata ɗum hono asma ko widena usta goragu en ɗum ɗon noon waɗi heeɓe ɓe gandantuma hoore mum ɗum no yaha ha jagga goragu mabɓe ndax gonɗo e diabète sa gañima ɗo gandantuma na ɓaadi awra ma tan ɗum jaggat yahat ha te awra neɗɗo ko jaggi goragu neɗɗo ko ɗaɗi tan ɗaɗi ɗi jahat ha ɗi gaccita waɗi lekki ki gandantuma sa yariki tan ɗi puɗɗitto ko comme no koyngal tan so heeli hono moccirte ha daro ko noon goragu neɗɗo woni wonata ɗumen ƴiye mais ko ɗaɗi ɗi gandantuma ɗi jahata ɗi gaccita ɗum ɗon foof ko traitement mo gandantuma hoore mum sa haalni min eɗo tolnirɗa e duuɓi ɗi janɗa inchallahu rabbi ma waɗane traitement o ha jiiya hen hoorema galle o ne hibbito weela machallah Thierno Ousmane ɗo famnima no fewi no fewi sifo goɗɗo mo gartami tan hayso en garani hen no fewi koto banggue koode ɗe ɗo joni ne waɗa saaha wooda mbiɗoma to banggue hoodere o hoodere muɗum koko yani manam wonɗo wernoyi saabu a haali jaltoje ñalawma jaltoje jamma gawoje waktu ya haali beele watta saha tan wooda hoodere mooli he onon ƴeewon donkon ɗum yiide hande yon hen caɗele eyyi hoodere ɗum ko innuɗa ko ɗo bokkano e tem he same ko ɗum ardi e tem he hande heewɓe ɓe gandantuma gueɗe mabɓe no daari hoodere mabɓe niɓɓiti hoodere neɗɗo jeygol no yaha ha yana e ndiyam hono lewru dogata ha hawra e nangue ɗum heeɓi hikka ɗum jani États-Unis ɗum jani ɗo wiyeteɗo Nouvelle-Zélande ɗum ɗon foof yimɓe jii hen koode mum jii hen guite mum ha waɗi pelep eyyi ha waɗi pelep hawri te ɗum sona hawra noon ko minute aji hawrata minute aji so heewi ha heewi ko minute aji tati hawrata hoodere neɗɗo noon no saama ha niɓɓita on ɗon tawi hande o jogino tawi ko milliardaire ma o jippo ha o wona millionnaire walla o jippo ha pour o ñaama o okkete ha wonta capan ƴeew waɗi ɓe gandantuma heeɓe no mbiye waɗi fayit ɓe mbaɗani fayit de ko koode mabɓe mbaɗi fayit ndax hoodere neɗɗo fegnani e lawol tan te arabe ko wiyata kullu man sara ala darbi wasal kala gonɗo e lawol ngol lawol hoɗo ngal fayi Dakar saɗa hen tan ma a yetto hoodere nde noon so jippima ma a yi ha tampame haydara a janata ɗum ɗon na jana woni hoodere neɗɗo hande tawi ko nde jeygol nde wawi yaade nde yana e ndiyam nde ñifa nde gasat tak on ɗon noon il faut puɗɗito ɗon zéro ganda ko tottatamo ganda ko mbaɗantamo ha hoodere nde immito hoodere neɗɗo ne ceerno no ñifa hoodere neɗɗo comme hande mbaddon ni o wima walla neɗɗo nodduma wima kaari ni e ni ɗum ɗon kam min wona mbaɗowo ɗum mais waɗi mbiɗo e ko to banggue gandal ɗon mami yettinma ɗon wiide hande kaari Allah hokkimo martaba o dañi daraja jinmi ko ya ñifanam hoodere makko beele watta saaha joni tawa hoodere nde ɓuuri ndega hoodere golle hoɗo dañi hen caɗele hayso ana gollotako ɗum eyyi ɗum ɗon ni ko ɓuuri liggidade e ko gueɗe seyɗane ɓe mana neɗɗo rendinanma e rawhan mum walla wiye huddam on noon so rendinima aɗa andi waaji o tawino ko pewɗo hoko nattotombo woni yidde rewɓe so fokkiti o naati e rewɓe noon ɗon o janta scandale o jippima heewɓe hande
gueɗe maɓɓe ko debbo darni ɗum ɗon noon ko neɗɗo nulata neɗɗo kuddam nula mbo o abbitinma hande tawno eɗe lawol siratal mustaqima jippoɗa ngol te kala jippiɗo Allah tottima martaba Allah ma nattuma e on martaba kala nodditiɗo martaba ɗe mbo gandantuma a janani mbo ma Allah nattuma e on martaba ɗum ɗon foof ne jana ko ɗum ɗon foof noon ko hollirta ɗum il faut ganda gandal mbawa andude o hoodere makko hoɗo tolni mbawa wiide mbo hoodere ma ko jamma walla ñalawma mbawa wiide mbo sarah ma ko jamma walla ñalawma ndax waɗi ɓe gandantuma hoore mum sa yaltinaniɓe sarah ƴiƴam tan a yakki gueɗe maɓɓe foof waɗi ɓe gandantuma hande sarah maɓɓe te ɗum no heewi heewɓe ɓe makko hof ƴiƴam waɗni wattu ni mi heeɗima amadou hamadou koungal o ƴeewaji goto wi ɗum o timan ɗum o wi ɗum an aɗa wiya ya hof ƴiƴam toujours kono an koto heesu koto hufat ƴiƴam wona koma te on ko dumtoto ƴiƴam ñande fof te ɓen ɗon noon ko e caɗele tan ɓe gonata ndax sa hirsaniɓe ƴiƴam hoodere maɓɓe tawi noon niɓɓiti ɓeydan niɓɓit hande waɗi ɓe gandantuma ɓe jeeya hirtude ƴiƴam waɗi ɓe gandantuma hande sarah maɓɓe ko walli koye abbite e ko ɓornete tan hono baguiji en walla guru en walla goɗɗum walla kala koko gandantuma ko fuɗata hono tandarma hono guerte hono maaro hono gawri en foof walla guerte en ɓen ɗon haajuji maɓɓe ko ɗum ɗon wonata ko gandantuma ko teddata yimɓe tan tampinta yimɓe ay funtin ɗumen walla waɗɗumen waɗi ɓe ganda saha kadi jayɓe sisiɓe jayɓe ɓitten hunde addu dammol sadak ngol walla addu ngaari sadak ndi ƴiƴam ɗam mo fe tawa waɗani noon kadi ina molto en e caggal he eyyi ɗum ɗon ne na jana wona ko gandantuma ko heewi ndax hande neɗɗo o so funtini halis o tottima ya waɗanmo sarah hay sa waɗani sarah o ɗum ma jippo e ma sa yi battane kewɗe musɗe ceerno na ɗum wattana ko haqqe neɗɗo so kanko so funtini o tottima kanko mo funtini sarah o o hedditi ko noon sa ñaami an tottaɗo sa ñaami an tottaɗo o ay waɗani ko e ma hibbitto mais kanko kam haaju o tawno ko haaju hande pour jande visa so yehima o dañ ndax sarah o yaltinimo te nelaɗo wiyat innamal a'malu binniyati neɗɗo kala koko mbawɗa wadde ya anniyo tan anniyatul mu'min ablahu min amalihi anniya neɗɗo ɓuuri mawnude sah ko liggi nden noon neɗɗo sa wiyama wadde ɗumen waɗi ɓe gandantuma noon kadi ɓe liggide mais ko cattuɓe liggitade ndax a daranat ɓe tampa hen mbaɗa foof mbiya ɓe puntine ɗumen ɓe jaltinta ɗum e taw ko namno haɓe tampi hen sahaji eyyi soɓe ñamama haɓe tampi mais hande aɗa andi neɗɗo saɗa ara e ceerno il faut gadda imanegal iman enen acci en e alquran iman acci en e l'islam hande tawi iman ma boni a funti e l'islam iman neɗɗo woni foof neɗɗo hande tawi a jantani iman e ceerno o jarani ko tampuɗa aɗa mo nodda hewɓe noon kamɓe tampi ɓe jeehi haɓe kortima ɓe gorima anda koɓe mbatta mais hande waɗi ɓe gandantuma hande Allah so rendinima e maɓɓe hay tawi ko leydi ɓe nokki ɓe tottuma ma barkino en kalino ɗo qissa mo gandantuma garno ɗo e ceerno o addi e ɓiɗɗo makko o wi ɓiɗɗo o ko arno haaju o ko wallu jande ɓiɗɗo nde ɓe gari yumma o jooɗi ɓiɗɗo o jooɗi baaba o jooɗi joni ceerno o ƴetti windi fatiha ɓiɗɗo o noon ko jannguɗo o ƴetti fatiha o wi min araɗo mi yahani hay kamilu mi winnanama haajam horima humtade o ƴetti aya o ndene yeyma ko yimɓe looto o ƴetti o rufi ɗum oɗo o rufi ɗum e lekki ki gandantuma ko maynoki nde o rufiki tan ɓeytiki huɓɓiti lekki umuti waɗi ɓe gandantuma haajuji maɓɓe ko mawni fatiha o ina yakadu humti haajuji maɓɓe ndax neɗɗo Allah hokkat neɗɗo o liggo ha Allah waɗana mo ijaba hande tawi ko leydi sa o ƴetti o tottuma ma barkin ɗum taki yene o saɗa ara e ceerno il faut gadda imanegal gadda gonɗinde ganda o ne tawi Allah kanko fajjata haaju o mais ko Allah rewndinta e makko gonka wattabi sabila man anaba ilayhi ɗum alquran wi sukku emo gandantuma lawol makko yettima walla yi o waɗi ko samorma ndax gara e ceerno aɗa jogui jinnaɗo aɗa jogui baba aɗa jogui yumma aɗa jogui foof gacca ɓen ɗon foof jaaha e ceerno pour yo do anoma ɗum ko anniya moƴƴo tan janɗa hen ndax hande waɗi ko gandantuma jinnaɗo ma so wawnoma ɗum waɗat a yahata ɗo goɗɗo aɗamo totta halis o waɗanma gonga ɗum noon ceernagu ko jani ko imanegal idi hen kono noon waɗi ɓe gandantuma hande kadi wawa was ndax on domaine kala ɗo ɗo jaaɗa a tawan mbo ɗon hande hôpital sa yeehi toon waɗi ɓe gandantuma koɓe ciññuɓe ne ɓe mbaati ɓe mbatta ko boni te ko maɓɓe ɓuuri waw wadde ko boni hande sa yeehi to wallu mécanicien waɗi ɓe gandantuma trian yagal ɓe gonirto mécanicien natti jon ko chance o pièce tan eyyi ha hande mi memanma an e hoorema hande journaliste ji kewɓe ɓe gandantuma hande koɓe corrompi minen fof komin nattuɓe hen tan gasi min meccalo men komin bunduɓe ɗum min natti wawde ɗum ɗon noon ko kala domaine mais noon kam kala ko liggotoɗa kam ya ardine hen hulde Allah tan sa ardini hen ulla Allah kala koko mbaɗɗa ma Allah jaɓanama inchallahu rabbi ceerno Ousmane musidɗo no wiyata saaha men gasi men so tawi ko moftanoɗa hen walla windandema darsma ko waɗi fayida hol konngol panta e bandiraɓe ñalawma hannde o kadi hol wasimo ɓeydanta bandiraɓe e ngal ɗo gandal saabu wonko natta haqqille tan deeƴa
wonko natta haqqille daƴata mi hokkuma yew min salmini ceerno Seydou Bamo Patagal o min jeehino ziar mo ganduɗa ko Elman Boubacar Kane toon to Dimat na wiye yo juuroye ala tijani ko jota ko haadiyanke haala ka mawni te yimɓe ne kewno no feewi nden haala ka jiiɓima tan Seydou Ba ummi o ummi o dari tan almuɓe ndewi caggal makko jimi o ummi o dari o wi wonko jogo e haalde hecci Tidiane hecci Hamaliou hecci Safi wenda e haadiri yo yimɓe keɗo o jaggi aaya tan o wi yimɓe keɗo o tokkiɗi aaya haw jofni biyeteɗo jinne caméra gonɗo Walfa o Saliou be mino jarno tan o datti wi kam Abou mbiminam o wi o ko ganndo o wi min komi ganndo kono gandal makko di kono wonko o haali sa firi tan andal ko ganndo wadde ko mbaɗɗa ɗo hannde ko hayso min ganda ɗum ɗo wonko haqqille wawi jaggude hen kadi min jettuma e ngal ɗo gandal saabu sahaa wiyete ko beele fulɓe jogui conférence ji mawɗi beele fulɓe ne jogui janggoɓe wadde ko wayni henna emin jarnoma hen wadde hol konngol ma hannde faade bandiraɓe no wawi fodde foof eyyi comme nono musidɗo men julfuɓe mbiyata ko tan lu dufti nagbi hajuti cinɗi fof heddata e fayande wotere belɗi judde defti keƴata e fayande ko woni toɓɓere nde jinnomi nde addude woni ko abbiti e wallu leɗɗe ko ɗon guddiranmi leɗɗe hannde heewɓe na mbiya na dillo e leɗɗe na dilla e leɗɗe meɓe nganndaɗe hannde waɗi ɓe nganndantumaa koode maɓɓe comme noon no mbirumami ni tan ko ittata ɗum wona hay sara ko leɗɗe tan ko lekki waɗi lekki ki nganndantumaa ko warnogi oɗon ƴeewa listi ka e koode tan ko lekki safrata neɗɗo lekki safrata neɗɗo a ndarananmo haa para mbiyamo ma yaa to walla ndaranamo condi ndi neldamo walla lekki tati jarani hay windude ɓen ɗon par ce que leɗɗe ɗe fof mbo kala tan waɗi hoodere ma nde jaggi leggal waɗi leggal nde ngal jaggude inne neɗɗo joni hannde comme ça waɗi warnduki waɗi lekki ki nganndantumaa ko so lekki ki wuuri haa maayi wotki wuurat heen wuurat heen mais ɗi bokkata ɗo ɗiɗi comme hannde mbiya ceekeyi e kaasiyayi ɗum no waawi naatondirde mbiya kohi e kahi ɗum ɗon fof no waawi naatondirde e ɗen leɗɗe ɗon ne leɗɗe ɗe mo kala tan inde mum no jaggi leɗɗe jeɗɗi ɗum ɗon en mbawa hen yañude goto fa inde mum leɗɗe jeeɗiɗi kala leɗɗe jeɗɗi ɗen leɗɗe ma en mbaɗ yewta ko faati ɗum ma en mbaɗ yewtere ko fayi ɗon addanoma pour yo yewtede mais wawa hen hedde mais ala kulli hani waɗi ko gandantuma ne koye wallu condi comme noon mbirumam ni misal nane neɗɗo jooɗo ha ɓooye tan wiye gueɗe kaari de joni kuɓɓi ɗum ɗon fof no waɗiri e lekke sa andi leɗɗe makko jeɗɗi tan gandal gasata ceerno Abou neɗɗo fof jii leɗɗe jeeɗiɗi gandal gasata te ko jiɗɗen ko yewtude wallahi heƴani ɗo lawol gongo to paɗen salla jaaɓi inchallahu yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV musidɗo no guilnane kojomaji ɗi jawti saabi ɗum noon ko beelema yewta nde ga amen ga min gandal no wawi moon yo Allah waɗ ɗum toon yo Allah nuuɗen gandal ngal Allah hokkuma hen woni e dendagal kala cabobinowo baɗɗo mbuɗo mum yo Allah hokku ɗum yiide kala kadi cabobinat neɗɗo yo Allah hokku ɗum jaabe no feewi noon min jetto min jaadimama ceerno Ousmane ha lawol ngol hande noon aɗa yooɗi no feewi an ñanti hoorema minnone ko Alhaji Abdoul Mbaye ancien premier ministre kañum ñantimi ko musidɗo no feewi mo jettanmi no feewi kanko e Billo Wan mo ƴetta mo no feewi noon a jaama ha lawol ngol ceerno Ousmane alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah a weltanama assalamu wa rahmatullah